إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها نعم وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل نعم إن الله نعم ما يعظكم به نعم إن الله كان سميعا بصيرا نعم إن الله الذي نعم يأمركم أن يمر نعم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها نعم yon tottu desde joomum en hoolaare ne desɗaande نعم tottit joomum نعم hoolaare addinere nde noon woni nde Allah holno yimɓe tawi keeceeje jinnaaɓe maɓɓe نعم Allah wiya alastu bi rabbikum نعم ɗum woni hoolaare addinere nde نعم han kadi kala fof hen fawi heen نعم kala hoolaare noon yo tottire joomum نعم وينزل لما أخذ علي رضي الله عنه مفتاح الكعبة نعم من عثمان بن طلحة نعم الحجبي نعم سادنها قصرا لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة عام الفتح نعم ومنعه نعم. وقال لو علمت أنه رسول الله نعم لم أمنعه نعم فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم برده إليه نعم وقال هاك خاتم هذا فعجب من ذلك فقال له علي الآية نعم فأسلم وعلاه عند موته لأخيه الشيبر نعم فبقي في ولده وي جبنا آيو كو سيدنا علي نعم لما قال مكة نعم بنقدر مكة فولا نعم هفرة فولا هكذا نعم جنور تشابي سوري كابونو سيدنا علي أرن تشابي جونغ مكو يوي أدوغا تشابي نعم هب تشابي جونغ مكو ويرك عثمان ابن طلحة ويرك عثمان ويرك نعم لا سلسلة أرنون وي على ari wi en nata kay mbiyanno wi en nata suudu kaaba on wi o natta o wi ay hande alnade o so ando ko ala kay mi hatam so ando ko nala mi hadata non sa mi hadama ko wonde mi anda ko ala sedna ali non noddimo yimi artir caabi o yo totti on don o wi nda jogo caabi o kaadi gurdama fof xaltan talta yo won ton abadan o haawa ɗum noon omoni haɗa laade nadde on ɗo kama caabi so naali no jangguinima aayo Allah wi ko yimɓe totti goto fof yo tottiri hakke muɗum yo tottiri hoolare mum ɗum ɗo an hoolano hen ɗum waɗi nela tottirima sallah sallam ndo janggana o aaya kam ɗo naati l'islam ɗo naati l'islam wayde ko islam ko gonga wayno hay keefe rokke hakke mum ɗo naati l'islam kono aaya o ne yaaji gol fottito hakke muɗum wa ida hakamtum bayna nnasi so ɗon ñaawa yimɓe omo jomiri an tawa ko mbiyal yo on ñaaw e nunɗal kadi ɗum ala juulɗo e keefeero ala bandiraɗo e mona bandiraɗo tawi so arti e ñaawol ko han kadi ko gonga tan ñaawete ɗum gonga fof rokke gonga mum ha so keefeero jeeyi gonga yo rokke gonga makko inna allaha allah noon ni'ma ya'idukum bihi est ce que ko waajorto on ko waajorto on ko dey ɓuri hunde fof hani taw ɗo mbaɗa ɗum beele ɓurno hunde fof inna allaha allah kay kana sami'an basiran ko nanowo ko jiyowo o haalani on o yamiri on no mbatton o holli on ko golloton so on golli omo yiya so on kaali omo nana hay so miiji omo nana ala ko haalde kaalɗon sakande golluɗon ɗum ɗo ko rentinde yimɓe e lundade ko wi ko ya ayyuha alladina amanu adi'u llaha wa adi'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir ذلك خير وأحسن تأويلا يا أيها الذين آمنوا هم قوم بالله ندبي جبي الله هكذا أديعوا الله رسول الله تدي جبي الله كي رفتم كي يمير ما كو ودم وأديعوا الرسول رسول الله لا دو كلا كو ويون بدأ كلا كو هذون غبي
wulli amri minkum e jomiraɓe konngol e moɗon jogiiɓe yamirore e moɗon ɗoftude ɓen minkum noon o wi taw julɓe jaɓɓonde e yamirore Allah ɓen ɓe jogiiɓe konngol e dow moɗon ɓe mbiya on ɗofto ay noon o wi ko adiullaha wa adiu rasul wiyama wa adiu ulil amri o wi ko ulil amri nde ko ulil amri faamo hen ko so kiddi ɗoftade Allah en laaɗo ɗum sallah sallam en ɗoftaɓe so ɓe jalti ɗoftade Allah en laaɗo ɗum sallah sallam waɗnani en ɗoftadeɓe waɗɗaki hen ɗoftadeɓe ko wiyete ulil amri gono tawana minkum Allah wiyani en ɗofto ɓen ko jeeyaɓe e momɓe ulil amri en jeeyaɓe e moɗon ɓe ɓen Allah wi on ɗofto ewa fa in tanazatum joni gueɗɗe woni hen Allah labti haalaɓe ceerno ko ni watte ni waɗirte ɗum ne ɗum kam nasu mum no woodi Qur'ana haali walla hadis haali kono woni gueɗe joloje Qur'ana haalani ɗen hadis haalani ɗon ɗen hankkadi ko miijoji yimɓe e hakkillaji mumen gollirta ha jiir ɗum o wi noon fa in tanazatum fi chein so tawi on podiri on lurdi e hunde nde ganduɗa rani e nassu farudduhu ilallahi wa rasul dutten to Allah en laaɗo mum sallah sallam so en laaɗi no wuuri jeeyata makko ka namdoɗomo ma o haalanam caggal makko duttete e nassuji he ƴeewon ko yaade hen hay so joom en jangga ha ganda qiyas ganda qisorto no jaltirte gueɗɗe no hunde fottirte e goɗɗum masalan hunde yo won yahata jollirde nde fof ñawirɗe ɗe fof gimmi koye deftere he walla e sunna he e kawre annduɓe ngannduɗaa pawingal e dow deftere he e sunna he ni mbatton in kuntum seyke onon oɗon goni tuminuna billahi oɗon goni Allah e ñalawma darga so enen ɗe gonni Allah e ñalawma darga sarɗi mum ko yataw ene waɗandani kala ko waɗata taw fawi ko deftere fawi koye dow deftere he fawi koye dow sunna he kono so yalti ɗum watti ñawirde aadaji e bidaji watti ñawirde assemblée ko nandi hen wontoyi goɗɗum natti Allah natti iman dalika wadde noon de hayru lakum ɓuri moƴƴande on hayrum ɓuri moƴƴude heddade e konngol Allah ɗum sallah sallam ɓuri moƴƴude wa ahsanta awilan ɓuri yodde kadi duttorgal ɗum ɓuri feewde ɓuri hawrude ɓeeɗo ndo ko moƴƴi yaadude en yo Allah ɓe serdiɓe meɗen dalika fadlu min Allah nga ɓural ko halto immorto ko Allah ngal immorto wa kafa billahi aliman Allah yoni gando ya ayyuha alladhina amanu khudhu hidarakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a wa inna minkum liman la yubti'an fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida wa in asabakum fadlun min Allah لا يقول أنك علمكم بينكم وبينهم مودة يا ريتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما وصفنا صفنا في ابن بير يا أيها الذين آمنوا إيمن جلوا قوني بالله خذوا حذركم نانجي دنتر دمون نانجي ما دنتر غني مودون تسكو ده بتاكيلاج رونغون دي يمبي رونغون دي ko be anju on battakillaji o dentodeɓe so tawi jihad noddama fanfiru jahani jihad o subatin foti ko gotel foti ko baameji yimɓe seeɗa seeɗa añɓe mumɓe so on tan jaa faade mabɓe gimmoɗe jeehe jaare noon dente ay firiji walla noon fof jehon laawa goto so tawi namdi ko yon jaado par seeɗa seeɗa cente mbaɗum ɗum so andi ko yon jaa onon fof onon fof jeehe ndente ɗe nangue tesko ɗe añumoɗon ndente añumoɗon ɓe wayno men ko woni e mon noon laman lay baɗɗi anna yimɓe so tawi haare yonti yimɓe ne jaaha haare kamɓe mbasa yaade fayna sabatkum musibatun so tawi musiba heeɓi on toon on mbarama walla on gañama walla on poolama qala jomum wiya gaɗan amallahu min ko Allah walli kam ɓernde mi yahani islam akkum mahum seeɗa ɓaymi towaka Allah walli min kam ɓernde mi yahani jomum so tawi on dañi jarabaɗe ni welto hen wiya kañum mbarne yahani
walla asabakum fadlu min so tawino on dañi ɓural immorde Allah ɓural heeɓi on immorde Allah Allah hokki on ɓural on pooli walla on dañi jangal on dañi ha heewi leygoɗe ma jomum wiya kalluɓe ko bene ko benoɗe elle de o meeɗa yiɗirde elle o yindirani mon heɓata elle o meeɗa yiɗirde e moɗon o wiya ya letani kuntum ahum hanene minen gondi fa fawsan azim mi dañi hen dañal makko ay fawsu o ɗum woni haaji makko fa fawsu fawsan azima ɗum tan woni haaji makko hen wona Allah o wona semminde diina o wona wallude yimɓe ala ko dañde hende woni haaji makko o yiɓen no goodi e nder moɗon ɓe batte hakkillaji moƴƴi mbawa rentade ɓenne sadakallahu alazim بسم الله الرحمن الرحيم عن علي رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن يوم الحج الأكبر فقال يوم النحر رواه الترمذي سيدنا علي قال بي سألت رسول الله من الله صلى الله عليه وسلم من عنده حكم يوم الحج الأكبر حكم الفرت الله هل يوم الحج موضوع حكم الفرت فقال يوم النحر ينجلتا سنة يوم الحج الأكبر يوم الجلساس يوم الحج الأكبر رواه الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بعثني أبو بكر في الحجة التي أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها قبل حجة الوداع في رهد يؤذنون في الناس بمنن ألا يحج بعد العام مشرك ولا يحدث بالبيت الأريان ثم عرف النبي صلى الله عليه وسلم بعلي يؤذن ببراءة فأذن معنا علي في أهل منن يوم النحر ببراءة رواه البخاري والترمذي ولفظه بعث النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر وأمره أن ينادي بهؤلاء الكلمات ثم أتبعه عليا فبين أبو بكر في الطريق سمع رغاء ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم على القصواء فخرج فزعا فظن أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هو علي فدفع إليه كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر عليا أن ينادي بهؤلاء الكلمات فانطلقا فحجا فقام علي أيام التشريق فنادى ذمة الله ورسوله بريئة من كل مشرك فسيح في 4 أشهر ولا يحجن بعد العام مشرك ولا يدوفن بالبيت أريان ولا يدخل الجنة إلا مؤمن وكان علي ينادي فإذا عي قام أبو بكر فنادى بها أبو هريرة قالوا بي بعثني أبو بكر نليكم في الحجة التي حج مغندا أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها حج ميلا ونوم أمير ميلا أرض النوم وأنا أدي حجة الوداع قبل حجة الوداع كأدي حج بينيغو yimɓe kajje nda sallam waɗimo kanko seydna aboubacar yo ardu hajji en koɓɓe o yaade min makka nda ngol lawol yahani fi rah kanko noon aboubacry o o noddi hen min abou hurairata yimɓe ari mi yaade yimɓe rahaɗin dental yaaduna finnas ɓe jaaha kalna yimɓe ɓe wonko neli min yomin jaa min luka yimɓe mi kalna yimɓe hay mi paama nden ñawoɗo on arde joni duminan to mina holɗum allah hajja bada ay mushrikun caggal hikka wota kefere arane hajja kala mo wona julɗo wota ara hajjude so nden julɓe hefto fo nden nde kajjiɗa o ko caggal hikka no wota ɗum waɗa kefere wota artuɗo hajjude wala yadufu bil bayti uryano kadi neɗɗo ɓornaki comci woto wanggo suudu ndu caggal hikka yo ɗum haali hikka arde ɓurdu wanggo suudu kaaba ɗum haali hikka ɗum ɗo wonno ha komin nela yomin jaa min kalna yimɓe ɓe summa arda fan nabiyyu sallallahu alih w sallam bi ali caggal ɗum la sa sallam abbini seydna ali ko caggal seydna aboubacry jeehi bara jippi surati bara jippi nde jippi nde sallah sallam nde jippi en la sallah sallam nde noon wodi seydna ali o wi ɗum ndaw simore nde aboubacry sa temi tan kalnama komin yamirma yaar jettina yimɓe bara e goɗɗum koyelamam goɗɗum ko nde seydna ali yaadumi bara to haalna yimɓe bara fa adana maana o haaltani min o saktani min aliyun mana aliyun ali saktani min fi ahli min e nder mina waɗi hen nantinali nantini yimɓe ɓe ko
ko abbiri simore barande ƴamana ha ñande julta sende o haala yimɓe bara o rawi boukhari wa tirmidi wala so kongo tirmidi ɓe ko baasa nabiyu sallah sallam ababacry neɗaɗo neli seydna aboubacry radiallahu anhu wa amarahu e yamirimo a yinaade bi hawla kalimati yo so yeehi makka to yo haalana yimɓe konngudi garoji ɗo ɗi nde woneli on ha gasi on fokkiri yeehi caggal ɗum sumata baba aliyu o renimo ko aliyu seydna aliyu o reni ɗum e aboubacry fa bayna aboubacry fidde aboubacry yahanno e laawol tan omo yahanno e laawol tan ko seydna aboubacry sami aɗo ha naqati rasulillah o nani gaɗali witede gaɗali ngeɗo nela sallah sallam o nani banne gaɗa o hettini algaswa noon ba wiyete o hettini ɗum ɗo ko ngeɗa ba gaɗa ɗo o hettini ɗum fa haraja fajjan o yalta omo heeñi omo ɗenjiti fa zanna annahu rasulullah o sikko hen la sallam ari ɗo nani guila bane gaɗa tan o hettini ko gaswa wonɗo o hetti sikko hen la ari o sikko hen la sallam ari o yaltiri noon e heeñade fa ida huwa ali ndeke yo ko seydna ali ndeke seydna ali ari waɗɗi ko guila bane la sallah sallam fade fa ilayhi kitabu rasulillahi seydna ali tottimo lettere la sallah sallam winno faade makko wa amara aliyan ndaɗo yimɓete ali kañumne a yinaade bi hawla kalimati haal yo nodda yo haalana yimɓe ɓe ɗin ɗon konnguɗi seydna aboubacry jangi lettere ha gasi faami seydna ali ko nelaɗo kañumne kono ittanimo e nelal makko ittanimo e nelal makko yaha ittino ko yettinte ko kanko yettino ko kanko ne yettino ko yettino ko yettinte ko fanɗaɗa neɗɗo mo ala conci bango suudu kaaba ndu kala bango to yahata on ene suuri awra muɗum ɗum woni goto ngel ɗimmel ngel oman kana bayno bayen nabi sallah sallam ahadum kala jugonde aadi nela sallam ari kala jugonde aadi en la sallah sallam fof ila muddati on aadi ene rene haande haalde noon nde timma ha pumum gasa omo lew ko lahu ahadum kala mo alano aadi en la sallah sallam fajaru albata sunum on ledal mum ha lebbi nayyi ɗo e lebbi nayyi ha lebbi nayyi horum ɗi gasa so ɗum gasi han kadi maslaha gasi on tuɓat tan walla haare wona hakkude meɗen tata ɓe ngel wala yahul janna illa nafsun mumin tun do yanade aljanna so wona fittande juulɗuɗo so wona neɗɗo gonɗo julɗo joguiɗo iman billahi natta aljanna so wona joguiɗo iman billahi natta aljanna wala tamil mushriku wona muslimuna bada amin hada gelneɓe ɓe ngel woto julɓe hefere ndendu mukko ɗo caggat hikka jihaaɗi hikka julɓe hefere mana caggat hikka kefere hajjata ma ɗum juɗɗande nde wawa hajjude عن ابي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا رايتم رجلا يعتاد المسجد فاشهدوا له بالايمان قال الله تعالى انما يعمل مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر رواه الترمذي ابي سعيد الله يقول النبي صلى الله عليه وسلم اذا رايتم رجلا سيء جند يعتاد المسجد ان ووي جماعه سو جند ووي جماعه سافن يا جماعه فاشهدوا بما تشهد أنك الإيمان تشهد أن جوجي الإيمان بالله كلام مجد أن يحجم عنه فيه أن تشهد أن جوجي الإيمان بالله ويسبق الله الذي إنما يعمل مساجد الله وأقول الجماعة الذي من عمل بالله كون الله كون ينام درك كون تنقول وأقول الجماعة الله لك سائل ويا جماعة دائما يعني أم كون الله كون ينام درك جوجي الإيمان بالله رحمة الترمذي صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتحة صلاة الفاتحة